Banndiraaɓe tedduɓe, yo jam e kisal Geno wone mon, wona e denndaangal ko taari on. On kinnaama, on koofnaama, jam mon dartaama. En njaari denndaangal pulaagu winndere. Yo jam duuma e men. Ko adii fof, eɗen njiɗi yewtande jinnaaɗo meɗen, musidɗo men, hono Mamadou Hamidou Sow, gorko Mouhamadou Hunaare e Boyye, Boyye Umhaani Ngufa Galle Baali, gorko Juli Samba Mayel Jeeri Maaya Allah Malaango. Ɓe mbi si tawi juli ni ƴooge ma heɓe heɓtinde leme lemtinde morceauji kiɗɗi ngitte kesi ngartire mbatte bannanɗe ɗo 33 jaatare ƴoogooɓe. 30 ɓe piɗe, tato ngartide e ƴoogooɓe. Ngam gilli makko e mawɗo Yero Dooro Diallo, jeernamo ngurdam Yero Dooro. Mi Yero Dooro Mamadou Pati Diary mo Lumbol Samba Bum. Ɗum noon, kala mo gilli mum ngoni e pulaagu haa woni jaati, o teddiniraama nde ɗo yiyete jubbannde raɓɓere. Mbiɗen Yero Dooro Diallo jibinaa ko e hitaande 1947 to Ferlo e wuro wiyeteengo Lumbol Samba Abdoul e doŋre Raniru, diiwaan Matam, e kaggulaaɗe, kagguɗe ɓuri kayɗe, kayɗe ɓuri jooɗiiɗe, cayɗe ɓuri joom Samba. Nde mawɗo Yero Dooro dañi duuɓi 7, no kala ɓii pullo, so naweede to ceerno jannga Alquraanul Kariim, o nawa to wuro wiyeteengo Lambaango. Ko e hitaande 1959 fayi e hitaande 1960, o heblini laawol Égypte ngam ɓeydoyde ganndal. E laawol, Yero janngi heen e gannde keewɗe jowitiiɗe e mahgol, ferrailleur, menuisier, plombier e ko nanndi heen. O yetti Égypte ko ñande 1 lewru siilo e hitaande 1966. Ndeke o waɗi e laawol duuɓi 6. E hitaande 1966, Yero winndi e duɗal gootal ina wiyee Al Azhar. Duɗal ngal ngannduɗon, wayɓe no Jiggo Tafsir en ndewi ɗoon. Kono kadi wayɓe no jinnaaɗo meɗen Abou Dembel Mbodj, yo Geno yurmo mbo, yaafo mbo, joom deftere wiyeteende Ilmu Nujum. E woɗɓe ɓen mbaawa limtude jeyaaɓe e nder Fuuta men o, kono kadi jeyaaɓe e nder leyɗeele Mauritanie haa e leyɗeele goɗɗe, taw ko Afrik ɓaleeɓe. Te gaye mawɗi kadi njalti heen. Wadde e hitaande 1968, o heɓi brevet makko. E hitaande 1972, o heɓi baccalauréat makko. E hitaande 1973, o naati duɗal jaaɓi haaɗtirde. E nder hitaande 1978, o dañi licence makko. E ka ngonka, omo yuɓɓinatnoo yeewtere wootere Pulaar ko yowiti e Afrik fof. Ɗum ko tuggi hitaande 1970 haa e hitaande 1981. Kono noon paamen mawɗo Yero Dooro Diallo fuɗɗi dillude e Pulaar ko e hitaande 1966, woni 1966. Tuggi ndeen hitaande haa hitaande 1981, ko kanko halfininoo jaŋde e pinal e nder fedde wiyeteende Kawtal Janngooɓe Pulaar e leyɗeele Arabeeɓe. O woni gardiiɗo binndol e saato jaaynde wiyeteende Peeral. To nde ɗon jaaynde haa jooni no woodi. Musidɗo meɗen docteur Abdou Ba tan, ɗee ɗoo balɗe ina hollatno en ɗum. Yero Dooro Diallo e wondiiɓe muɗum piri defte hono Nguurndam Nelaaɗo, Deftere koorka, hajju, njuulu e sariya. O winndidi e oɗo neto goomu defte keewɗe, ko wayno Samba e Kumba, 1 e 2, ko wayno Werto Leydi, e ko nanndi heen. Heɗiyankooɓe tedduɓe, Yero Dooro Jallo arti e Senegaal ko e hitaande 1981, woni 1981. Ko ndeen hitaande kadi o naati e duɗal jaaɓi haaɗtirde Cheikh Anta Diop Ndakaaru ngam jokkude jaŋde Farayse. E hitaande 1982 haa hitaande 1983, woni 1982 haa 1983, o yehi heblaade tuddal jannginooɓe mawngal, woni École Normale Supérieure ngal Dakar. Kono kadi Yero ina jeyaa e sosɓe goomu winndiyankooɓe ɗemɗe ngenndiiji. O woniino hooreejo nguun goomu e hitaande 1989. Omo joginoo yeewtere to RTS, ina wiyetenoo Taarih Fulɓe e Pinal Mumen. Kanko mawɗo Yero Dooro, o woniino hooreejo Fedde Ɓamtaare Pulaar Senegaal. O woniino hooreejo Tabital Pulaagu Senegaal. Ko o ngenndiyanke caasɗo, dariiɗo, daraniiɗo kadi kala ko yowiti to bannge ɓamtaare Pulaar. Koye ngardiindi makko, tuma nde o ardii Fedde Ɓamtaare Pulaar, Pulaar ɓuri janngeede, ɓuri wuurde e nder leydi meɗen Senegaal. Ayi, hawri e ARED sosaama e hitaande 1990, kono fuɗɗii gollaade ko hitaande 1991. ARED sosaa ko 1990, kono fuɗɗii gollaade ko 1991. Ciftoren heen ete Soña Diallo, Aboubacry Deme, Mamadou Ndiaye, Fary Silat Ka e kanko Yero Dooro Diallo. So en ngarii e defte Yero Dooro muulaaɗe, Ndikkiri Joom Moolo muulaa ko e hitaande 1989. Silaama ko e Pullooru muulaa ko e hitaande 1989. Mamoudou Mbundi Diallo, deftere nde ɗo ne to muulaa ko e hitaande 1989. Mbiɗen ARED ko hitaande 1990 sosaa, kono fuɗɗi golle muɗum ko hitaande 1991. Ɗen ARED muulnimo saggitorde fanniyankoore, to kadi windi ɗum ko Yero Dooro Diallo e Fary Silat Ka, kam e Aboubacry Deme. Nden muulaa ko e hitaande 1993. Ngurdam neɗɗanke, ko kanko Yero windi ɗum, nde muulaa ko hitaande 1993. Deftere ngaynaaka goo, ko nden winda. Ngurdam ferlankooɓe, o windi ɗum ko hitaande 1994. Ñabbuuli nayi winda ko e hitaande 1994. Dewle Fulɓe winda ko e hitaande 2000. Ngurdam Julliɓe winda ko e hitaande 2000. Pittaali maayata, o windi ɗum ko mboni e leeso makko, hôpital, o sellaani. Ko hitaande 2016 deftere nde muulaa caggal makko, caggal nde o sanki fodde duuɓi 10. Banndiraaɓe tedduɓe, so en ngarii goomu winndiyankooɓe, hol wonnooɓe goomu winndiyankooɓe? Mbiɗen goomu winndiyankooɓe wonnoo heen ko Soña Diallo, Yero Dooro Diallo, Aboubacry Deme, Fary Ka e Mamadou Ndiaye mo Kolda. Ɓee ɗoo ɓe ngollii ko heewi to bannge pinal Fulɓe. Mone maɓɓe kala ina foti waawde siftoreede ɗo waawi woneede fof. Eno joomum waawi sifraade fof, meeɗi gollande Pulaar hay sino koye miijo. Mbiɗen ko Yero Dooro Diallo. Daliilu ganndal Debelembe pinal, sala faade e peewal, laawol ɓamtaare e daɗal. Yero ganndal a anndini, ŋaas pinal a ɓanngini. Gite e hakkillaaji a feertini, eɓɓo ɓamtaare yuɓɓini. Kala ko falato a yirbini, kala ko waɗɗinta a yandini. Yero, a feri laabi a halli. Kalluuji ɓural a holli, nanngondiral fulɓe a golli, jihaadi leñol a felli. Yero, a yeri kala teddungal a julli. Jiɗɗo mo, yiɗi ko ɓural mum, mo añma, añi ko hoore muɗum, mo rewma yetto faandaare mum, mo jaɓan ma heɓa sago mum. Yero, mo annda goro juɗat, mo annda njorndi sarat, ngal ɗemngal o famɗinat, gollotooɓe pulaar o fuynat, mo fenni min rimat. Yero, a wonti ruhu aɗani, e nder ɓerɗe aɗa woni, ƴiƴam nganndi aɗa yoni, fittaande aduna aɗa hoɗi. E nder hanki, hannde e janngo, no kammu e ngo maayo manngo, ndi leydi e kala senngo, e nder naɗe e kala ƴonngo, kala ɓurɗo ko Yero. Jaasi ko mo ñemmbaani Yero, pullo fof yo wontu Yero, wuuro Yero, o tawo Yero to aljannaaji malu, janje Yero. Mamadou Hamidou Sow, gorko Hunaare Boyo, Boyo um haani ngufa galle baali, gorko Juli Samba Mayel Jeeri ma yo Allah malaango. Ɗum ɗo ko jubbangel tokosel tan e ngurdam jinnaaɗo meɗen Yero Dooro, Mamadou Pati Diaye, mo Lumbol Samba Abdoul. Ngati golle makko en mbaawa ɗum haaldude. Sabu eɗen nganndi e sahaa ngardiigu makko Fedde Ɓamtaare Pulaar, ko ɗo Pulaar ɓuri wuurde e nder leydi meɗen Senegaal. Ɗum noon mbiyen tan wonde yo Geno yurmo mbo, yaafo mbo, yo Geno harnu mo aljanna. Min ɓooy sakkanaade mbo, duwnaade mbo, yo pelle makko njewtu mo kaafal sireeɓe. Hannde ko 23 jeeɗiɓiru hitaande 2020, tawi kadi ko ɗo wiyetee Castor Dakar. Musidɗo mon, giɗo mon Abdoulaye Ali Diallo lollirɗo Jallis, gorko Mboyo waha kandorgal ceeluji lewre Bela e Amadou Yero. Ɗo yudi e maayo tesem jaɓi borno lungali sili suudu jinnu sabbude seydaani. Gorko Jakwani jomboɗe ñalle ngoral Daande Maayo. Jaki Dumbuɗe Falo Ali fecci fecci pooɗe fecce naynaaɓe. Gorko Guume Samba Ladde naate natire guleyɗe altiri yinaade. To bannge fiilingo Samba Gaye Yeri Malango Dungur Gawde Geele. Ɓakke ɓale toonde Ceerno Souleymane Racine Bal. Jaaɓal yeyna teetngel tongru majjugula takko ballal buur ɓe mbino ko yol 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 joba joni cide koɗɗaani. Yoli berse dimbeejo tufde ngappugo fonde jaɓɓe mbaroɗi faw mayel jeede Samba Hida Mboyi Sudalla yeweende. Kurku wo yeweende mboɗo wo jindeende. Mboy wur seere mbe waliyaaɓe wur nuure yurmeende wur ganni e gannde hakkunde maajo lombiigo hoɗnge poole tawde jeyme maayo manngo wela ndiyam moƴƴo ngari ƴoogooɓe. Ko ɗo woni Mboyo waha, waha e kala saha banndiraaɓe. Sa waha ko windirooɓe daha.